Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓenkoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moniru ɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ha ittanen ɗo oɗo rafi wawa hollude en caggal ɗum noon goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe sehrenɓe men jejjitaka haylal gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye no wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma salmitama ñaganama Allah moƴƴere Aissata Ndiaye yama mbar ko jaam finiɗo pinɗa no subaka o yettere Allah machallah e korka ka kadi e corona eyyi korka ka e corona wonen jillodiri kono yo Allah willanen corona amin ya rabbi Allah riwtan en ɗum woɗɗo tigui yalta windere nde kala e kuuɓal saabu ne wayno ne sohlano hannirta ni nde tawno foof nan daari foof nana yaara jaam jaam kono noon Allah ko moƴƴi so ñagama tan mawo hokku so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon ko salmitadema e salminde kadi yeeɓiyankoɓe hono no gowɗen wadde kala subaka yettudeɓe e jarnudeɓe e wideɓe kadi bisimilla mabɓe e roɓiɗo jayndeji oɗo alarba hannde noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hannde ene wayno ko ne jeeya ko ɓuuri hen tengtude konngudi mo ganduɗa ɗi ko Abdoulaye Diouf Sarr woni jagorɗo tambiɗo ko yewti ko e gueɗe cellal ɓalli leydi men jeyde ɗi kala garti hen caggal nde sunno hanki konngudi ɗum ɗon noon jeyde ɗi kañumen pini tigui ene wayno dawri hen so reftude e ko haalno non tigui jayde libération uddita dama ko noon nden ɗon jayde wi ko Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓalli kono de kañum oɗo sa hande suuti konngudi so wiide wonde ene wayno ɓe ganduɗa ɓe ko fanniyankoɓe to banggue cellal ɓalli leydi men koliti wonde oɗo saaha de en jettima ko wiyete ko hono pic e oɗo rafi manam tan en jettima tigui ko ɓuuri ko hewde ɗum ɗon noon ene gasa tawi ko fayi arde e ɓeydoto ko tellade ɗum ɗon noon hayso o wi noon haysin tawi ɓe ɗon mbi noon hatade kamɓe kam aɓe jokki ha joni rentade no hannirta ni kono kadi o arti e konngudi fewde e mawɗo leydi ndi hono Macky Sall so wiide wonde yo yimɓe gandude omo ganduɗa ko Macky Sall ko neɗɗo mo ganduɗa o ɓurɗo tigui yawde hebde kabruji nder leydi ndi ɗum ɗon saabi noon e wiide makko hay pression goto o heɓani ummade ɓesgu ko ƴetti ko ene wayno ko pellital makko ngal ganduɗa ngal kanko tan jooɗi o miiji kono kadi gam yimɓe ɓeydo yarude yesso konngudi makko jaƴƴi noon ne tawe e nder nde jeyde witende e libération Vox Populi nden ɗon jeyde wi ko Abdoulaye Diouf Sarr suuti konngudi fewde ɓesguji leydi Sénégal so wiide makko noon oɗo sahade yo yimɓe gandu hay ko yetti ko e ha joni e duñede e neɗɗo goto duñaka yo haal ko ganduɗa ko haali ɗum wiide noon o joofi ɗon ko mawɗo leydi ndi hono Macky Sall so wiide makko noon oɗo saha hande yo yimɓe gandu kadi kamɓe safroɓe ala foof ko diwti juuɗe e ko yowiti oɗo rafi foof tan aɓene koofi ɗum kono kadi aɓene mari ɗum no hannirta ni kono ɗum ko ene tawi hen wargoji ɗiɗi cowdirnoɗi toon to Dar Rahman ɗum ɗon noon ko toon to Touba ina wona joni lebbi jeetati ɗum ɗon noon ko Bara Touré bamum ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo tawi ko hirsanoɓe toon oɗo saaha noon dig faye makko junggo saabu de kanko on ɗon babiraɗo holliti wonde ko kanko de hirsano ɓen ɗon sukaɓe jayde quotidien le quotidien nden ɗon ha hande heddi koye konngudi mo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr jayde wi noon ko stratégie kesso ɗum ɗon noon ko peeje kesɗe ganduɗa ɗe gam tigui huccidde oɗo boros Covid 19 ɗum ɗon noon kanko Abdoulaye Diouf Sarr o ari tigui ko yetti koyeɓe ganduɗa ko safroɓe jayde wi noon ko oɗo saaha noon kanko jagorɗo o tigui darima gam haare lamorgo ngo woni bataille capitale ɗum ɗon noon jayde kadi arti ko yetti ko e caɗele ɗe ganduɗa ɗe walla mbiyen e goƴaji ɗi ganduɗa ɗi hande safroɓe ɗe jogui ɗum ha tengti e caggal ko yuti koye hoybingol yoga e mesure aji woni tan e jamiroje gummiɗe e horejo Macky Sall caggal quotidien jayde le soleil nden ɗon hokki konngol ko Mouhamed Boun Abdoulaye Dione ministre d'état kono kadi secrétaire général toon to galle lamorgo ngo ɗum ɗon noon o ɓen dokkimo noon ko konngudi jaaƴi entretien mo ganduɗa o ko kay keeriɗo ɗum ɗon noon o holliti kankone kadi ko pellitɗe ganduɗa ɗe horejo Macky Sall ƴetti ɗum ene wayno de ko pellitɗe ganduɗa ɗe omo fawi ɗum tigui e dow dalilu ene waɗi noon toɓɓe tati jowaɗi firti ko haalakani jokki e nder hello sappo e ɗiɗi ha e sappo e tati jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde ina wayno kañumne de arti kadi ko yewti koye oɗo pandémie Covid 19 kono kadi e koybingol ko fate banggue état d'urgence ngo laamu ngu ƴetti ɗeɗo balɗe jayde wi tan ko virage de Macky Sall ne wayno de oɗo saha hande wona de to banggue scientifique kono kadi wona to banggue médical manam wona to banggue gandal e karallagal kono kadi wona to banggue hono gueɗe cellal ɓalli ɗum ɗon noon hollitama ni wonde won yimɓe kolliti ina paadi ko ganduɗa ko
woni musiba mawɗo ɗo e balɗe ɗo e jonte ɗiɗi hani e jonte tati ɗum ɗon noon ko yo ganduɗa kay cuuti hen konngudi tawi noon ko fanniyankoɓe to banggue discours hani e to banggue e science kam e cellal balli kono ɗum ko noon yoga mabɓe kadi ñiŋi ko ganduɗa ko woni deƴƴere omo ganduɗa ko docteur Moussa Seydi kam e docteur hono Abdoulaye Bousso wondude e Marie Kemeso Ngom e ko yewti e pellitte hoorejo Macky Sall ƴetti hecci hanki ko enquête loski nden ɗon de article ko yewti ko e pellitte ɗe ganduɗa ɗe hannde ko koye bindi kala ko fate banggue hono confinement mo yimɓe gonno e nder jammaji ɗi ɗum ɗon noon jani nde waɗi ko photo ko ganduɗa ko woni juma ko noon kadi e jeereji hani e ko ganduɗa ko woni église aji leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jani nde wi kongol waɗi lawol gotol e to banggue tarih hono histoire leydi Sénégal ko yoga e pellitte horejo leydi ƴetta kay ha joni ina serda ko fate banggue hono ɓesgu leydi ndi kono ɗum ko noon yoga e imamuji kay kañumen ne wayno manam jetti kono kadi jarni pellitte ɗe ganduɗa ɗe so uddidde e jumaji ɗi kono kadi ɓe jaadi tigui ƴettude yoga e pellitte ɗe ganduɗa ɗe hande ene jaadine hen kono ɗum ko noon haralleɓe to banggue ha joni woni gonka bani adama en cuuti hen konngudi so wiide wonde yoga e pellitte ganduɗa ɓe won hen ina jaadi hen kono kadi won hen jaaɗani hen sababu noon ko moni kala ne wayno tan moni kala ne wayno ko yiiɗi ko ɗum tan woni ko heɓani yoga hen noon keeɓi tigui ko jinno ko jayde las quotidien e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ari koko yewti ko e ɓamtugol couruji ɗi e ɗiɗi lewru juin tawi noon ko fandu darade noon jayde wi tan ko Mamadou Tall kañum de oɗo saaha hannde hokki kala ko fate banggue garantie manam de o deñi hakkillaji ɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe ɗum ɗon noon jayde konngudi makko ɓurde yaaji ne tawe e hello nayyi e nde jayde witende hono las quotidien jayde coftal balle stade uddata dama ko noon tigui nden ɗon de arti koye batu mo ganduɗa ko keñerangu hannde toon to fédération sénégalaise de football jande hokki noon konngudi ko Youssouf Dabo mo ganduɗa ko keblinowo kippu ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon de jande wi ko suuti gongaji makko mantiniɗi fewde kay e fédération so wiide makko noon kamɓe de oɗo saaha ɓe teski ko wiyete ko hono manque de considération manam tan oɗo saaha de ne wayno ɓe nanguiraka no fotiri ni kamɓe jour uji ɗi ko noonne kadi e kamɓe heblinoɓeɓe kono ɗum ko noon e wiide makko kaɗo haala e nde yewtere kala ala foof ɗoɓe e nodda hen yooɓe gaddu jeyanɗe mabɓe ɗum ɗon noon o suuti konngudi fewde e fédération sénégalaise de football kono ɗum ko ina tawe hen légende de la tanière manam tan ɓurnoɗo mantinade e sahaji ɓennuɗo ɗi ko Mamadou Nia e kippu guendijo o jande no arte makko so wiide wonde o loggi ko tolni bituji nogas e nder capanɗe jeegom e nder capanɗe joyi jeegom tawi ko nodda e kippu guendijo kono kadi o sutini konngudi so wiide wonde Diouf ne wayno wawano waɗande yimɓe haydara kanko Mamadou Nia wino noon kono kadi artama tigui e holto carriére makko ne wayno loggi ko toon to Bata tawate koye nder Guinée e Cotrial ko ɗum wonno ko tongunoɗen e roɓine men jayde jeegoɗo subaka noon tigui Amadou uddi tan eɓɓore wonde woni e faade tan e laygol rafio ɗo e nder leydi meɗen Sénégal no dañi toon ɗum subaka fo e Piindi TV ɗum noon hande ko tolni temedde jeenayyi e nogas test waɗa ina yalti hen noon temedere sappo ɓe ganda dañi rafio ina jeeya hen temedere ɗiɗo ɓe ganda ina anda dabɓe ɗumen e ko tolni tan e jeetoto ɓe ganda andaka ɗo ƴetti rafio woni transmission communautaire tatoɓe ko Médina joyoɓe ko Touba capanɗe nayo noon celli hande ha koti galleji mumen ko tolni noon ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyo guila rafio fuɗɗi ha joni ko ɓe dañi rafio e nder leydi meɗen ina jeeya hen noon temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati ɗiɗo ɓe ganda celli ha koti galleji mumen e kadi nogas e goho wasɓe hen pittali mumen e goto jaltinaɗo leydi ndi e temedere e ujunere e temedde tati e ɗiɗo ɓe ganda ɗo joni gone safrede ɗiɗo ɓe noon Amadou ɓeyditiɓe hen ɗum ko hande subaka woodi te ɗiɗo ɓe fof dañi ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyo goto wo ko Touba goto wo ko ɗo e Dakar ko noon tigui eɗen gandi ko rafi mo ganduɗa o ɓuuri yawrude ko mawɓe ko noonne kadi e joguiɓe rafiji goɗɗi ɗum ɗon kadi haalanoma kamɓe fanniyankoɓe ɓe kaalino ni wonde ɓe mbiɗo ene gasa Sénégal ma yettoyo e nder temedere kala ɗiɗo ɓe e nder temedere keɓɗo e rafi o ɗiɗo ɓe ne mbawi heddade hen haysen tawi oɗo saaha kam en jettaki ɗon taw kono kam vraiment koye hen wona saabu nogas e goho fewde to jarten ɗo déjà ko limore nde ganduɗa nde ina fuɗɗi o hewde kadi ɓeɗo ɗiɗo ɓe ganduɗa keddima hen goto ne wayno ko toon to Touba koye damal hôpital ne gasa tawi ko hôpital Fann ne wayno o sanki o hedde oɗo rafi caggal nde o fiɗa toon to Touba duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi no mbiɗa ni ko noon kadi goɗɗo ko Ngor heddi noon ko beele ɓeɗo ɗiɗo ɓe foof
eɓe jeyno e ko noddirte wonnoɓe e réanimation ko ɗum noon mi sikki jari famde ɗum ne kadi aussi ne gasa ɗo e janggo ma yimɓe pamde hen no hannirta ni saabu hande eɗen gandi 8 jeetato nana goni e machine ngaji ɗi wadde ne firti hanki ko jeenayo en tout cas ene gasa tawi goto selli walla taw est ce que taw ɓeeɗo heddiɓe hen ɓe taw goto ko hen jeeno saabu kala e saaha eɗen gandi bettere ene heeɓe yimɓe so mbiyama réanimation yimɓe nan gone e machine ngaji tan so wiyama neɗɗo maayi tan yimɓe mbiyatama taw ene gasa tawi ko goto e ɓen ɗon kono kadi won woɓɓe ganduɗa ene maaya e rafi o tawi wona wonnoɓe e machine ngaji ɗi donc ko yidde wi tan ha hande haysino tawi hande kanko jagorɗo e no jani ɗi dawri hande wiide wonde ene gasa tawi haralleɓe mbi en jettima ko wiyete pic manam en juuwe rafi hankkadin ha en keeɓi dande hankkadin ɓurta ɗon sowona ko telli walla fotay ɗum kono ha hande eɗen gandi wonko wiyete hono konngudi ganduɗa ɗi ko ɗiɓi cuuti to banggue rentare andude kam wonde en tout cas wonko heddi ha heewi taw noon tigui Amadou ɓe mbino ko joni yetto e pigote hanki nanama e konngudi mo ganduɗa kanko woni jagorde joguiɗo cellal ɓalli meɗen widemo tan yiyete docteur ɓe mbi ko yettima e pic joni noon heddoto ko jippo ɗum noon Amadou heddoto koye yimɓeɓe walla mbiyen e comportement ji ɓe ganduɗa kamɓe goni population ji gam tan rafi o wawa jippade ha less ha ummoɗo ɗum noon heddito koye meɗen no mbaɗeten ha rafi o ummoɗo kono so tawi yettima e pic ne moni fof nangui yettima e pic hankkadi yomi ƴettu masque mi fawoto yomi woppu soɗade e kala ko wiyeteno ɗum ɗon ne Amadou ne wawi addude musiba e nder leydi c'est ça aɗa andi so wiyama rafi o ne wayno sa nanini wiye tan yettima e pic diwta ɗon walla ko ɗon haɗata tawi yaadi koye ɗoftogol kuule lelnaɗe ɗe woni ko yimɓe gonno e wadde guila adan ko masque ɗi enen jokka eɗen kam beltono en tout cas ɓiɓɓe sénégal naɓe mbaɗi kubdinde saabu nde président yalti cenki haali ene gasanno yimɓe jogo hoolare mbiye ɓaari gaccitama firti ko rafi o mataw gasi walla e ko way noon yimɓe gaccita ko mbaɗatno ko kono hanki en jii yimɓe nde wayno ko hanki ɓe ɓeydi hajuni ɗoftade kuulle to banggue habɓude masque wone hen en tout cas par ce que wonɓe ganduɗa kañumen guila nden kam ha joni mbaɗani wadde firti ko yimɓeɓe ene gacci hakkillaji mumen e caɗele oɗo rafi ene acci hakkillaji mumen e gonka oɗo rafi mo ganduɗa hande nanɗo ko ɗum kadi ñaaga ɗo hande yimɓe dawi mbiya wonde rafi o yalti ha laaɓi ceeɗu saabu en jiwone leyɗele ɗe ganduɗa ɗi jeehi ha déclaré gayni rafi o kono hatta kala e saaha ene filta ɗiɗo walla gotel ina wayno ene feeña toon wiye kadi wonde rafi o donc pamen tan ko rafi mo ganduɗa o hande no président wini yen eto wurde makko saabu o wona keebiɗo joni joni o pour yaltude leydi ndi noon tigui Amadou haade en uddude aɗa andi e nder gueɗe rendo en kaalino ɗo sukaɓe ɗiɗo ganduɗa ko hirsanoɓe toon to Touba ɗum ɗon noon Amadou enquête hande yaltini ɓeɗon sukaɓe ko bammoɓe tigui hirsiɓe ɗum noon Amadou woni ko ganduɗa ina hawni ne muusi ne hulɓini wonno ko jamma nogas e jeegom ina joofi nogas e jiiɗiɗi lewru septembre 2019 en kaalino ɗo e oɗo plateau nde kabaru o yani nde miijoji kewɗi jaltino winomo wonde ene gasa ɓaade ko joom suddiɓe ɗiɗo ene wawi taw ko hen goto waɗi ɗe noon gueɗe kantruɗe caggal ko yewti koye caɗele lombotoɗe hakkude nawligu no yimɓe pamir ni kono noon ne wayno ɗum ɗon foof hande o en mbino foof yo acce e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni loskoɓe ɓe eɗen gandi police leydi men Sénégal ko haralleɓe on ɗon banggue e on tuma dig fayi mo junggo guila nden loskoɓe ɗi jeehi ha o juukama noon kanko hoore makko ɓami pellital wiide wonde kanko de kanko hirsi ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo gotel jaranoguel e duuɓi ɗiɗi goɗɗo ko duuɓi nayyi kanko hirsinoɓe en même temps kadi kanko kadi arti kadi o yiiɓeɓe kirsa o fuɗɗi haalde haw wimo o wi hen omo warto ɗum ɗon foof ko yinnore nde wayno suddude e ko yewti ko e tuma moyo fewde makko kono noon ene wayno Allah waɗi histoire o ne wayno hono jagguitimo hande o nanggama kono kadi o tumama ko yewti ko wala manam o rewrama ko yewti koye ngo wargo ngo waɗi e sukaɓe makko ɓe o jibini e duhol makko noon tigui Amadou aɗa andi ne hulɓini wiyede neɗɗo wari ɓiyum tan neɗɗo so wiyama neɗɗo ɓiyum warama yimɓe fof hankkadi heddoto ko jurmima ɗum nana miijo senno ko min wonno e place makko no mbaɗanmi e ko way noon sahanone neɗɗo ƴettude ɓiyum e ɓiɗɗo no wayi mustani hirsa ɓiyum sakanone ɓikkon ganda ko ɓikkon goron hay so tawi gorko ko ɓiɗɗo debbo ko ɓiɗɗo kono noon ɓiddeggude ɓiyum gorko mo ganduɗa janggo mataw kañum wawno ƴettidde relève galle ko debbo ɓiɗɗo debbo Amadou ko gonga ko ɓiɗɗo gorko ko ɓiɗɗo kono ko gorko nawata yettore ma hande debbo wawa tottude yettore mum ɓiyum ko gorko ƴettata yettore ma totta ɓiyum totta goɗɗo e goɗɗo kono on noon sa ƴetti wari ɗum ina hawni ne muusi holno neɗɗo wawiri ɗum ɗon Amadou haade en uddude hande ko noddude hande noon sponsor uji saabu aɗa andi émission meɗen joni timma hitande ina moƴƴa hen noon bandiraɓe meɗen yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe e fulfulde
fulfulde haybe gona e leñol fulfulde Amadou mbawa addude walla mbada sponsoriser odo émission mo ganda ko kanyum woni robbindu jayndele meden Amadou ene wodi ko dum don woni ko wurnata déjà émission dum kada woni ko wurnata wadobe émission be manam to bangi sifa gonka wonaka dum don non so tawi kadi neddo ene jogi ko wiite ko hono gollorgal mudum en gandi hono be nando hamba en leydi ene jogi gollorde mantini nder wuro ngo ene jogi gollorde mantini tagal wuro ngo hande o eden daari ko ndarat hande Piindi TV ko ndarat robido jandeje kala subaka machallah ene yo Allah yawbe en tout cas ene moƴƴi vraiment yimbe be ganda aussi won produit goddi walla won gollorde goddi ganda eden baddo men eden baddo e munen jungo e fandu woni ko wiite woto nyale was ko non kadi woto birdugal was to bangi gollorgal ngal eden gandi hande ko yewti ko e moni fof nana yeba kono kadi so tawi ada yeba a yi hen ko wiite un sponsor hakkille mani ma wonde hen so hakkille ma woni hen e on tuma tawi produit o ene ada yiddum numéro téléphone nan don e on tuma ba jokkondir dum na kadi won kanko joom entreprise o dañi gartam kono kadi o wurni émission sabu no bidani boyta ha joni won hitande kono kadi eden ha joni eden do hen pour dusndirde e leñol gol dusndirde bandirabe humpidde be e famminde be kadi ko woni yaade kala subaka so Allah hokki en cellal e coftal kono kadi kambe ganda be ko joom gollorde en jidi gollondirde mabbe ko non wona enen gummoto eden jahi mabbe ala ko kambe garata be kolliri en dum don e on tuma mbayno gollondirde mabbe gedde mbebtine do mabbe do mbebtine aussi do men do ko dum woni ko erado be kambe fof kala jogide gollal so mawngal ko so mawngal so tokosal en wawi jokkondirde service commercial ara ha do e on tuma o wawa haaldede no foti ko no manam no foti ko haaldirede e on tuma golle de mbawa fuddade dum ne kadi ko dum woni ko wallata en sabu en jii ko heewi hande en wiye leñol fulbe wallondirta ballata nangam e sangam te en jii jogay télé manam jogay télévision ngaji émission burdo famdude hen sahaji entre guillemets famdude faayida ko fiirde jaredo malla ko jalni ke gede baade non tawi vraiment an taw naforde heewani mais jomum jiya ko sponsoruji capande sponsoruji temedde mbaddum sponsorisé donc non leñol fulbe no wawi dum onon kadi aussi onon mbawi dum mbadne dum leñol ngol bannon dum koye mon en même temps aussi jagoro non galle on hanirta non tigi Amadou erango mami ala ko pawat mi hen sabu timmi a haali fof masha Allah dum non ko fadde tan leñol fulfulde e haybe gonda be ganda jeyaka hen arde wallide émission wo wallide galle wo sabu dum ine jeya ko nawrata galle wo yeso kono kadi ko nawrata émission modon yeso ko do tan min kadanta on e robindu jayndeli modon ko tottude won aadi jango so Allahu lamdo jabi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa an Ndeye Fatou Masali hede non e bangal caméra o ha gongol so Allahu lamdo jabi